Ɗi mbaɗen dominé. Woto ɗi jeey en. Enen coodi ɗi, en jeeyi ɗi. Kadi ganndal kala ko janngete hannde nana e portable. Hade ma bonnude temps ma e ndaarde musique aji walla goɗɗum, wattu hakkille ma ko ɓeydata ma. Sabu eɗen nganndi ko ɓeydata fof hannde enen téléphone aji en. Kamɓe noon ko Allah hokki ɓe yo ɓe mballu en. Enen kadi mballen koye men. Jaŋde kadi hay wootere bonaani, ko aan bonnata heen hoore ma. Ɗum noon ndaaron ɗo. Njehi ko wayno yumiraaɓe walla sawru. Ɗum ɗo kamɓe ɗe sikke nande sawru walla? Ko sawru nandata. Ndu ɗo sawru jooni, so tawi koye alkule men. Ani? Le. Le. Jooni so mi waɗi daɓɓel, mi waɗi toɓɓere. Woni i. Ɗum ɗo holko nandata? Holko nandata e geɗe men ɗe pewneten lacciri? Lahal walla horde. Ɗum noon, so mi addii mo ɗo, mi waɗa mo ni. So mi wiima ko ayni, ko gaynaako jogotoo ko no wiyetee? Mi jiida, mi tellina banngam, ngo junngo ko woni ñaamo. En dañi holɗum? Ɗum ɗo noon holko nandata? Ko ngollirten? Ko ngollirten? Mbiɗen nde ko holɗum? U. Ko pewnirɗen? Horde nde ko nde jooɗiinde. Ɗo horde nde ko nde murlere. Nde suwa wawteede. Ɗum noon en dañi holɗum? E alkule men? Kono mi watta o. E mbeɗa jogii sawru. Mi diida banngam. Ko dañɗen? A. Jooni so mi watti ɗo horde nde noon? Horde murlere nde ko woni alkule men? Holko heddi ko mi addaani? Holko heddi ko mi addaani? Jooni ɗum ɗo ko nandata? So tawi koko ndaareten e ayaawo, walla mbiyen asamaan, ko nandata? Lewru. Jooni noon so mi waɗini lewru ndu, attention, mbeɗa jogii sawru dariindu. Kono so mi ooñii ndu noon, mi waɗa ndu ni. Mi dañi holɗum? E. Ko heddi? Holko heddi araani? Walla timmi? Ɗum noon, mi waɗa ɗo sawru dariindu, sawru leliindu, sawru ooñiriindu bannge nano, sawru ooñiriindu bannge ñaamo. Lewru yaarundu bannge nano e lewru yaarundu bannge ñaamo. Horde nde suwa wawteede e horde wawtaade. Alkule men fof nani. Ɗum ko mo ngannduɗaa meeɗaa janngude, miija kadi ene jogori waawde winndude. So on kawri hono mum, ko ni njanngirton ɗum. Ene yo jara noon addude horde e duɗal he, wawtaande nde. Ngaddon nde wawtaaka, ngaddon sawru gaynaako. Fof yaltat ko ɗo. On paami? O, machallah.